bandiraɓe darul muslim al islam, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. On calminama kadi on juurama, on beltanama. Eyyi yettode wode ni Allah dañ ñaagui Allah yo Allah wurno en l'islam o wara en l'islam, yo Allah waɗ en tijaniyankoɓe, yo Allah waɗ en tijaniyankoɓe, yo Allah wurno en tijaniyankagal wara en hen. yettode wode ni Allah de ko kawniɗo. Alpulaar mbide yeɗede de ɓuuri yiɗanede, yeɗede ɓuuri yiɗanede, yeɗede ɓuuri yiɗanede. Allah de yooɗi golle, enen de en nawti laamu to Allah. Oɗo Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu mbo Allah addi to wattande zamanu mo ganduɗa ko faabo leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, gadduɗo zicru dewal fof, dewal Allah fof no didorno ko zicru heedi dow, kadi ko ƴiƴam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaɗo Allah kañum jotodiri e makko longinimo zicru yo addan en. Wonɓe Allah ƴelliti hen, wonɓe Allah wirni, ndeysan kono ko ɗum yurmini wirnaɓe ɓe de ko yurmini no nelaɗo Allah arduno fi ɗali'atil kufri. Nelaɗo Allah tawi ko kefaragal ne diɓana doƴƴo. O nelaɗo makka ɗo yettode wode ni Allah udditi becce Aboubacry Siddiq e wondiɓe mum, jaɓimo ɓirrimo, o mawni e jeesa mumen e ɓerɗe mumen. Abou Jahali e wondiɓe mum o famɗi e jeesa mabɓe, ɓe jawimo, ɓe gañimo, ɓeeɗa dañi, ɓeeɗa perdi. Ko noon Cheikh Tidiane kañum ne ari ko dokkal kiirigal e nder dokke nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam. Ɗum saabi Cheikh Tidiane ko nelaɗo Allah, ko ummatu, ko ceerno gando e nder anduɓe leñol nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam, kadi ko lomta nelaɗo Allah kadi sallallahu alih w sallam, kadi ko ƴiƴam mum kadi, ko ƴiƴam mum kadi laaɓɗam ceer. O addi ko zicru o ne wona hunde tumarankore, bal ko nelaɗo Allah adduno ko ɗum tan addi istighfar, salatu ala nabiyi, la ilaha illallah. Peñji mabɓe ndi kamɓe tijaniyankoɓe koɓe ko feeña mabɓe ko sharia yeddani hen hay gabbel, sharia hay hunde yeddani waɗani critiqué. Ɓeɗo noon ɓe ganduɗa ɓe jeeɗaka moƴƴere Allah, ɓe añɓe ɓe jeeɗaka moƴƴere Allah, ɓe gari aɓe ñaawa fimde makko. Te nelaɗo Allah no foti ni, kañum wi nelaka e nder ɓerde neɗɗo, kanko ko bowal ngal tan o nela. Ɓeɗo wahabiyankoɓe noon kañumen ne naata ha nder ɓerɗe yimɓe, ne ñaawa ɗon mbiya pible mumen moƴƴani, shahadatani ko fimde woni ko nder ɓerde, aɓe ñaawa ɗum. Ɗum waɗi kala jurminiɗo ɓeɗo ɓuuri yurminade. yo ko wona ɗum ko toɓɓere joyaɓere ngolɗo konngol maɓɓe suufiyankoɓe. ɗen gandi suufiyankoɓe ɓe mbiya suufiyankoɓe ne ɓadi si anaɓe, sikkaɗa ne ɓadi si anaɓe ne fewi no fewi, ɓadi si anaɓe ne fewi. wonno noon eywa ko natugol suufiyankal ngal e islam naatiri koto siyankagal ngal naatiri to fof ko faris immori men, kañum miijo ɗi fof ko toon ɗi giwri, fof ko faris immori men. ko e darse men to tasawuf to inchallah, so en gari hen a ayano suufiyankoɓe ɓe ma en taw feccere maɓɓe ndeka asli mumen ko faris, wona arabeɓe toon ɓe gimmi. deke noon so miijoji maɓɓe kawri miijoji sianaɓe, eɗen gandi sianaɓe ko toon gimmi, kamɓe fof ko toon gimmi. so wona e mawɗo maɓɓe o cosɗo siyankagal ɓo rafidi mawɗo woni Abdoullah ibne Saba, on ko yahudi yanke kañum. yo noon wawa foof eywa ɗo saabu ngolɗo konngol e ngol ɓadi ɗum woni mbiyen thumma inna hada al qawla qaribum min qawli rafidat innahu la budda min imamin masumin, la yatimmu l imanu illa bihi. saabu kamɓe rafida en koɓe mbiya ko wajib wonde imam masum, wonde gardiɗo lamɗo mbiyata, kadi tawa lamɗo ko masum o wofata comme no annaba mbayni, wajib on woode. ko wajib kadi gonɗinde on, timmata imanagal so wona e gonɗinde on. e oɗo tartib kadi mboɓe mbaɗi ɗo, tartib maɓɓe oɗo mboɓe mbaɗi ɗo aqtaɓe, ɓe ko to kedata, ɓe ko ga keedi, ɓe goni dow ko ɓe ndewi hen, ko ɓe ndewi hen. ɗum waɗi sen ƴeewi to du'aw to ɗo ɓe kalano du'aw, ɓurɓe lesɗude daraja ɓe guida to du'ade so keɓani, rewɓe mumen dow ɓe guida, ɓen ndewa hen so donki ko noon yarata ha yetti gonɗo rommeta, gonɗo sakkete on nde gasnata du'aw mum tata ko jabanama. yo ɗum woni masala tiɗɗo ho. ewa oɗo tartib mbo mbaɗi ɗo, oɗo escalier ngal ɗo ngabbirgal ngal ɓe mbaɗi ɗo, eywa ko mem wiyeteɓe ismailiya kañumen nusayriya. eɗen gandi ko wiyete rawafid fo chi en fo ɓuuri jasde ko ismailiya nusayriya. ɓen kam eɗen gandi, ɓen kam mi sikki hay so hay ceerno Hammat Diallo mantataɓe ɓeɗo nusayri en ismailiya.
yo sabu ɓe ɓuuri ɓe joni ɓe jogui toon hunde oɗo tartibe ɓe jogui koɓe mbaɗa toon tartibe mabɓe kamɓe ɓe mbiyata ko bi assabiq wattali wannatiq wal asas wal jasad ila akhiri ni ɓe ndeggodirte e khalifa mabɓe kamɓe toon eɗen gandi si ene waɗi pecca heene nder toon ko ɓuuri jasde pecce ɓe ko bataniji en ɓeeɗo ɓe goni ismaili ene nusayri ene ko nandi hen batanija to chiaji ɗi yo ko wona ɗum ko ɗiɗo lafduji aywa kaalaɗi ɗo ko waɗi eɗi jiiɓodir hakkude gonga e fenade nani hen hakkude gonga e fenade nani hen jiiɓodiri nder ɗiɗo konnguɗi ɗum ko konnguɗi ɗi amma mana mbo pantima kamɓe sufiyankoɓe on mana ko batil amma konnguɗi ɗi eɗi jogui mana ɗe ngal arabe ɗe jokkude pirtata en jogui mana konnguɗi ɗe jokku pirtata kono noon koɓe panditi hen ko kamɓe ko ɗum woni batil ko ɗum woni mere ɗum o mana woni mo sellani o yo saabu so wonano hulde hoten junnade en jumpanɗo seeɗa ƴetten ko wiyete wali no ko wiyete qutbu ko ko wiyete ko qutbu saabu yimɓeɓe no gandirɗon konnguɗi ɗo no mbirɗin haade men yewtude konnguɗi ɗi yimɓe peccima e majji taw haade men yettiyade qutbu waɗi yimɓe ganduɗa luttiɗi kanƴi foof yiideɓe o meranteji oɗo manam mbo sufiyanko pandite konnguɗiɗo o ɗum ƴettiɓe ƴe wadde konnguɗi fof morlal jiriɓe tigui ha tiiɗi ɓe beddiɗi ladde mbi kanƴi fof koɗi mere koɗi batil woodi woɓɓe ko jii hen e gonga morliɗi kanƴi fof jogui ƴetti hen ko woni hen gonga e ko woni hen batil ko fof morli jogui kono noon enen ñaguiɗen Allah yo Allah waat men wasat kadalika wa kadalika jaalnakum ummatan wasatan waɗa men wasat ƴetten ko woni hen gonga ko woni hen mere ko beddoɗen ko woni hen fenade ko beddoɗen ɗiɗo konnguɗi fof kalaɗe ɗe jogui mana celluɗo e yo heddo e mana holi dutteteɗo rottete ko mana mo sufiyanko panditiyo wonde ko kamɓe ngu lomti Allah e kamɓe lomti jomiraɗo to dow leydi ga e moƴƴere heɓetede ga fof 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 ko kamɓe mbaɗata e ko fof koye juuɗe mabɓe goni e yo mboɓe dokkani heɓata mboɓe dokki ala bawɗo ɗum hadde e ko nande ɗe gueɗe e ɗeɓe kaali ɗo saabu joni sen ƴeewi ko wiyete qutbu tan hayso en junnaki hen no fewi e ɗum woni ko wiyete al gawsu joni kañum woni qutbul aqtab walla kañum woni gawsul jami e jogui istilah mbiye qutbu al aqtab ɓe mbiye al gawsul jami ɗum woni to tijane comme no ɓe noddirta ɗum on mana mum on ko firti on firti ko khalifa Allah lomtiɗo Allah e firlitade e dendagal godal ngal dendagal adam o foof kanko lomti Allah kanko firlitto hen jumlatan wa tafsilan ko rendi e ko seeri foof foof par détail e engoroji foof ko kanko firlitto hen o woni biyeteɗo al gawsul jami walla ɓe mbiya ɗum qutbul aqtab o woni ko lomtiɗo Allah kay firlitto e gueɗe ɗeɗo foof foof kala ko watta e aduna hen ko kanko firlitto hen ɗo so en ƴeewi eɗen gandi manaji batili ne mofti ɗo ha heewi haala bonka ne mofti ɗo no fewi eywa hadde nden sen ƴeewi balli fiiɗo jawahir al maani o o wiya wa sa'altu an haqiqati l qutbaniyati ayi o wimi naam ni woni aliyu harasim o wimi naam nim ko woni hoko woni qutbaniya ga haqiqa mum ko woni qutbaniya eyi ko mana mum celluɗo hoko firti o wi fa ajaba o waɗi hen taraddi o wi ceerno makko o jaabi بقوله اعلم أن حقيقة القطبانية هي الخلافة العظمى عن الحق مطلقا في جميع الوجود جملة وتفصيلا حيث كان الرب إلها كان هو خليفة في تصريف الحكم وتنفيذه في كل من عليه ألوهية الله تعالى ثم قيامه بالبرزخية العظمى بين الحق والخلق فلا يصل إلى الخلق شيء كائنا ما كان من الحق إلا بحكم القطب وتوليه ونيابة عن الحق في ذلك وتوصيله كل قسمة إلى محلها ثم قيامه في الوجود بروحانيته في كل ذرة من ذرات الوجود جملة وتفصيلا وقيامه فيها في أرواحها وأشباحها في تصرفه في مراتب الأولياء بتذوق ولا يتذوق مختلفات أذواقهم فلا تكون مرئية في الوجود للعارفين والأولياء خارجة عن ذوقه
فلا يكون مرئية في الوجود للعارفين والأولياء خارجة عن ذوقه، فهو المتصرف في جميعها والمدد لأربابها، وله اختصاص بالسر المكتوم الذي لا مطمع لأحد في دركه والسلام. جواهر المعاني جزء حل جياني إن شاء الله. نعم سرن تسكتي بندرا مسلم جيل دار مسلم الإسلام إلى بلد فف نعم نقول حكو نعم شيرنا جميل تدد بروفيسور وني أستاذ مالك إدن جاي أيوة نعم ندينا ناني دو نعم نقول ناتي دو سرن تسكي ولا البرزخية الأظمى كارت دون الجواهر المعاني كوجاتي وني كارت ينولا سابو سرن تسكي نبي فكرني أرواحوج ليها روح غوتو مawɗo on programme goto kay mbiyen on kañum ko seyyidul wujud ruhuji ɗi jalta hen so ɗi gimmitima e ɓalli he ɗi kotata koye barzakh hi oɗo woni barzakhiyatul uzma o woni qutbu al aqtab o woni al gawsul jami o woni barzakhiyatul uzma o woni ceerno maɓɓe o woni sirrul maktum eyo joni kanko ali harazim o wi ilam o wi kay o namni ceerno makko nder jawahiral ma'ani hoko firti ko wiyete qutbu ko hoko haqiqa mum ko woni qutbu on wi mbo andu ko woni qutbu ko firti qutbaniya firti oɗo martaba o firti ko lomtade woni al khilafatul uzma lomtugal mangal anil haqqi woni jomiraɗo mutlaqan wellete jomiraɗo hanti hay hunde ko waɗata fof ko kanko waɗata kanko qutbu o kanko ɓorniɗo oɗo wutto qutbaniya mawɗo kanko waɗata fof woni anil haqq khilafa o ko mutlaq fi jami'il wujudi e dendagal ko tagore Allah ndi fof jumlatan wa tafsilan e détail engrais fof renti dental e sheeral o wi haythuma kana rabbu ilahan kana huwa khalifatu kala ɗo jomiraɗo woni kala ɗo Allah woni ilah ɗo Allah woni dewteɗo firti tagore Allah ndi fof kala ɗo Allah woni dewteɗo ko kanko woni hoɗum lomto ɗon kanko sarrifto e ñawore ɗen gueɗe fof kanko sinata woni wa tanfidihi fi kulli man alayhi uluhiyati Allah subhanahu wa ta'ala kanko sinata ɗum e dendagal ko Allah woni Allah mum firti jomiraɗo ko woni ilaha mum ko hunde fof saabu jomiraɗo kañum woni ilaha hunde fof kanko tagui hunde fof kadi koto makko ɗo subhinto kanko rewata e sana wofoɓe bani adama ɓen caɗi walla wofoɓe jinneji ɓenni kay ko kanko woni dewteɗo maɓɓe ɓe jaɓi ɓe salim wadde noon dendagal ko Allah tagui ko eywa kanko woni lomto mum joni to jomiraɗo tagui tagorde fof eywa tagorde ko nde waɗante ko joni tagorde ko nde waɗante ko ɓe keɓata ko e ko heɓataɓe ko fof o itti ɗum ha laaɓi o waɗe junggo oɗo qutbu woni gawsul jami yi kanko joni jomiraɗo hanti gasi tasrifu fof ko junggo natti wonde junggo Allah wonte junggo o ko o firlitto hen jomiraɗo kañum ko heddori tan ko tagui ko yo rewmo amma ko ɓen keɓata ko heɓata ɗumen fof woni koye oga kañum jogui kala ganduɗa on ko heɓata ɗum fof immoto koye junggo oɗo ɓorniɗo wutti algawsul jami ɗum woni mana haala kaɗo o wi summa qiyamuhu bil barzakh o woni ko wiyete barzakhiyatul uzma woni programme tataɓo mo kalɗen o programme ɗimmum kalɗen o caggal sayyidul wujud jafɗon wawi wat dilla sukaɓe ne dillata bowal ɗo kanko woni zakhiyatul uzma hoto lombi bayna al haqqi hakkude Allah wal khalqi e tagore nde fala yasilu ila al khalqi shay'un ka'inan ma kana min al haqqi illa bi hukmi al qutb ay ala ko yettoto e tag immade Allah subhanahu wa ta'ala yettota ko hay hunde yettota ko nde wawi wonde fof yettota ko immade Allah so wona kanko ñaawi ɗo joni kanko ñaawata kanko suɓoto ɗum ko to fotina wiyede ɗum ko ga fotina wiyede ɗo joni wi ko kanko ñaawi wona ga Allah ñaawi rokki nelimo yo yettino ala ɗo kanko ñaawata hoto hunde fof ɗo foti lelne ɗo kanko haalata ɗum woni wi illa bi hukmin qutbi so wona ñaawode qutbu o wa tawallihi kadi ko wilaya makko woni hen jimadi makko woni niyabatan anil haqqe lomtade ga jomiraɗo subhanahu wa ta'ala fi dhalika e ɗeɗo gueɗe fof kanko lomti wa tawsidihi kanko ƴettat ɗum o yettinoya ɗo fotnoyo hunde fof ɗo foti yettade ɗo ko goto fof ko foti hebde ko kanko addan ɗum ha yetto ɗon kullu qismatin ila mahalliha kala feccere kanko yettin ɗum e place mum
summa qiyamu caggal ɗum kadi darade mbo woni darde makko fil wujude godal ngal bi ruhaniyatihi kanko e godal ngal ɗo hay so ɓorinoma ɓandu mayi kono godal ngal kanko o wirnatako ɗo tan woni yeyi kanko e godal ngal ɗo ruhani makko ko qa'im ɗo tan woni yahata bi ruhaniyati fi kulli darrati min darrati l wujud kala darra ko Allah tagi ko ruhu makko nani hen kanko oɗo albarzakhiyatu ɗogma o woni algawsul jami kala ko Allah taki noon e boni nder hen ewo ɗo e bone muɗum kanko ewo sarri fo e gueɗe muɗum honono kuura yarata nder fiiluji mum ni donc on yeru min waɗanma ɗum ha ɓadama comme no kuura wonire nder fiiluji kuura ni yo ko hono noon o yarata e nder darraji ko Allah tagi ko fo e bone nder hen eywa hono noon o wi jumla tan tafsilan dental e ceeral foof wa qiyamuhu ha joni kadi e ñiiɓdembo e wondembo fiha fi arwahiha e ruhuji maɓɓe wa ashbahiha e ɓalli maɓɓe foof dendagal ko Allah tagi ko waɗi hen ruhuji e boni jille e nder ruhuji ɗi ko hen woni ko waɗi hen ɓalli e bone nder ɓalli mum woni ashbah en kaalin ɗo jewtuɗo alamul arwah alamul ashbah no mbiyata gila shabahuji mum ha e ruhuji mum foye boni hen summa tasarrufuhu kadi e refti e pirlitagol makko ngol kalten ngol idangol ngol ko sifa amma tagore nde foof foti hen tagore nde foof foti hen ko waɗi ruhu ko ala ruhu ko wuuri ko ma hunde foof kala ko Allah takno kala ko Allah takno ɗum ko pirlitagol sifa amma ngol ɗo pirlitagol o wi summa o waɗi atfu ko serndi ɗum si refti pirlitagol makko kanko oɗo algawsul jami e maratibul awliya hay ɗo ko pirlitagol kirtugol e martabaji awliya ɓe kamɓe takkanta ɗumen garaduji e martabaji hoko wiyete awliya yatadawwaqu mukhtalafati adwaqihim o jogi ko mbiyata ko zawqu zawqu ɗo ko zawqu wiyete zawqu asli mum ɗemgal arbert firti ko hippide barima aɗa defanno meeɗa ƴeewa tawi saafi woni meɗde tan firti woni zawqu woni meɗde hunde tawi saafi asli mum ɗum woni asli konngol ngol andirte ko e ɗemgal ɗo woni asli kamɓe ɓe jogui wiyete zawqu e mustalah maɓɓe kamɓe suufiyankoɓe e gartino to judda ɓurta نعم جن وي فلا تكون مرئية في الوجود ولا هناك يأتي هنا يأتي في الوجود للعارفين يأتاك يقودن قال للعارفين ونند كم بيت عارفين بالله كم بيت مصطلح جمع بسيرنا بتون سوفيان كوب جانا كين جمين المظاهر كم بيت له عارفين والأولياء ولياء كذلك ولياء ما كم بنياوتك ولياء بيكو بينون بكارة هذا مهم yo kharijatan hoɗum kharijatan an zawqihim o wi hay hunde yiyatake to godal to walla to godal arifin en walla to godal waliyaɓe ina yalti e zawqu makko kanko carriftoɗo saabu fa huwa almutasarrif fi jami'iha wol mumiddi li arbabiha saabu kanko firlito hen foof ala ko yalti e hoɗum e zawqu makko kanko foof nani toon saabu kanko rokkataɓe ga koɓe jogui koɓe jogui ko foof kanko rokkataɓe saabu kanko woni pirlittoɗe dendagal ɗum kanko waɗataɓe mumid istimdad mboɓe kaalato yo joom en waɗiyagal ngal ɗo joom en irfan oɗo mboɓe kaalata foof kanko rokkat ɗum waɗi wiide won mumiddu li arbabiha ɓe mbi kadi wala o wi kadi ha joni kanko amatijani nder deftere nden almu makko namnimde oɗo kaɗa haala fof ko haala makko jawahiran maani o wi wala ihtisasum bi sirril maktum e o jogui ko wiyete ihtisas keeridi ko wiyete sirrul maktum firo ngoye ɗemgal arabiyat woni sirru cuuɗaɗo so wiyama sirru kanko ko suuɗi kono noon o tegnirɗo maktum on haala gonka toon o wi ɗo woni hunde ina woodi ala ɗamintoɗo hay goto yettoyade ɗum so wona kanko algawsul jami o on tan gawsul jami yettoytoɗo ɗo joni e kaɗo haala ɗo oɗo maktam gadduɗen ɗo jawahiran maani amati jani ɗo wiyani haala ka wiyani ko kañum ɗo joni haala ka o wiyani kanko ala ko kalano on ko wiyete gawsul jami ko wiyete qutbul aqtab ko mana mum ko firti ko ɗum ɗo woni firti qutbul jami ɗum ɗo woni ko firti algawsa ɗum qutbul aqtab kañum e gawsul jami ɗum haalani almude o e kono sa ƴeew banggue goɗɗi ma taw ko kanko jeeñde ka oɗo daraja kanko tan woni jottiyiɗo toon yo ɗum waɗi e nder darso ceerno Mouhamed Diallo wiye toon e kala ko
وجومر سبحانه وتعالى ركن جل نشأة العالم هايتي نفخ في السور على دفت مأبه سآل جل أصل الصحابة هايتي نفخ في السور على دفت مأبه كيف فف إنه فف وكانكو تنبي كانكو جديد كانكو أودو كانكو قطب على أقطاب جو تبي قطب الأقطاب تبي جوني قطبك الشيرنا بيته كشيرنا الغوث الجامع معنى أوكو غوتو كانكو وين أودو لومتي جومر سبحانه وتعالى تندانغال كون فف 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 كالك الله تج كالك الله تج ko kanko rokkata ɗum hunde kanko haɗata ɗum hunde kala ko Allah kanko ɗo gawsul jami kanko rokkata ɗum ko heɓi kanko heɓnata ɗum ko heɓi ɗum kanko haɗata ɗum ko heɓani ɗum woni kanko tawi saabu e lomtugal makko ngal ko khilafa o ko mutlaq noon woni no wiya jawahiral mani saabu i'lam anna haqiqata al qutbaniyya hiya al khalifatu al uzma an al haqqi mutlaqan في جميع الوجود جملة وتفصيلا حيث كان الرب إلها كان هو خليفة في تصريف الحكم وتنفيذه في كل من عليه ألوهية الله تعالى ثم قيامه بالبرزخية العظمى بين الحق والخلق فلا يصل إلى الخلق شيء كائنا ما كان من الحق إلا بحكم القطب وتوليه نيابة عن الحق في ذلك وتوصيله كل قسمة إلى محلها ثم قيامه في الوجود بروحانيته في كل ذرة من ذرات الوجود جملة وتفصيلا وقيامه فيها في أرواحها وأشباحها ثم تصرفه في مراتب الأولياء بتذوق مختلفات أذواقهم بتذوق مختلفات أذواقهم فلا تكون مرئية في الوجود للعارف والأولياء خارجة هدوم عن ذوقه فهو المتصرف في جميعها والممد لأربابها وله اختصاص بالسر المكتوم الذي لا مطمع لأحد في دركه لو يدمر كانكو وني جوغاد كيرتيني ko wiyete sirrul maktum ko hay goto ɗaminta ko yettiyade toon o fayi hen wassalam haala ka gassi ɗo ene siftini men haala ko keɗinɗen darsu ceerno mouhammed diallo sello wi kalaten haala mum wiidemo wonde on allah rokkiɗo on wi wonde allah rokkiɗum ɓural ngal so aɗi ngal tan ceernaɓe suufiyankoɓe peccata sikka wonde ko kefer yo deke noon oɗo sirrul maktum ko o woni bo heeɓi toon e caggal o suusi haalde ɗeɗo gueɗe ɗe o haali ɗo foof yo ɗum noon juuti no feewi no feewi ma jaafoɗo no feewi haala kan heddi ne wawi ma e jokka gongol inchallah jasakumllah khairan wa baraka fikum assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh darul muslim islam on jarama on calminama on ñaganama allah moƴƴere haɓa amina gandiraɗo abou yaro sy en keeɗima darsma baɗɗo fayida machallah kettima min kettidima min paami ko windi hen ko foof walla ko kalɗa hen ko foof machallah min ɓeyditorima hen kadi gandal manggal inchallah eyi ɗo ɓutɓuɗode ko hunde mawde yiyande kadi mawde nanɗon eyi inchallah eyyi kono tan on namde tan ɗe namdinomi mbiɗa woppu ɗum ɗo aɗa jokka namde inchallah oɗo darsa kadi ma ɓeyde kadi e rewnude yimɓe e laawol anande e so tawi ne jogorno selde ɗo ponno faade to anande garta e laawol inchallah ɗum noon amin duwanma mbima barakallahu fik barakallahu fina wa fikum ewa ɗum noon yo allah waɗ barke e gardal ngal nurɗina ngal inchallah min dañi ɗo kadi ko amin ɓeyditoro inchallah ngam jokkude miijo ngomin gonno e dow inchallah mi salminima machallah joni kay mbeɗa fatma tan inchallah hande parɗa foof barakallahu fina wa fikum wallahi tijjani en eɓe ko aljanna tan fayi no wayi wade fof ay ko batten ɗum ɗo ko e ko birdaten ko wona wirdu ndu ala ko barke cheikh tidiane radiallahu anhu ɓe namnimamo ko heɓete e lawol he ko beele heɓirte ko barke lazim walla wasif walla asl walla salatul fa walla jawhara ɓe limti ko heewi beele ko ɗum heɓotto o wi wona ɗum foof ɓe mbimo hol ɗum o wi min ajlina walillahi
alhamdu o wi ko min ajli lillahi alhamdu o wi ko sabu amen o wi ko sabu amen woni kanko Cheikh Tidiane kanko o wi yettode wodani o Allah wi yettode wodani gande koye sirru o paame koye sirru gande koye sirru o gande koye sirru woni koye nelaɗo Allah woni koye ɗon sirru Allah woni on sirru ɗon sirru Allah woni on sirru Allah woni sirru nelaɗo sirru nelaɗo woni Cheikh Tidiane woni Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala sirru nelaɗo Allah yitete koye Cheikh Tidiane sirru Allah yitete koye nelaɗo Allah enen noon Tidianiyankoɓe Allah waɗi en ke en almuɓe sirru nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ala fof ko jombi e moƴƴere koye fof ko jombi e moƴƴere ñalawma darga ko Tidianiyanke heɓata wiyete heɓata heɓata ala ko jombata e mum ala ko fof omo wawi hebde moƴƴere wonde toon fof won moƴƴere wonde toon fof moƴƴere wonde toon fof fof omo wawi hebde barke ceerno makko Cheikh Tidiane wallahi beltoɗe mbewle jiiɗe Cheikh Tidiane mawne Cheikh Tidiane ene handi e ɗum omo handi ko ɓuuri ɗum a wawa wadde ko ɓurti banggue Cheikh illa bone taw tanga ko weltare e yidde e jaam banggue Cheikh ko mbaɗɗa fof aɗa mankini ɗi wondi ko hayso ɗo e aduna he aɗa jogori nadde kaso woodi garɗo tan jaggue junggo wi tinne goppe oɗo nawma hanma naade oɗo a waɗa ɗum guiɗo eɓe o hanma ko kaso aduna he ko haali kaso Allah biyeteɗo jahannama jagguɗo junggo ma wi ana natata o Cheikh Tidiane nde kala ko mbiɗen ɗum e kala ko mbaɗɗen ɗum e kala no jiɗirɗen ɗum ko kecce kadi ƴeewo defoji ma so gendarme ne ene winda namdima gayni wine fawa hen kaasi woodi garɗo jaggue junggo makko wi ala oɗo ala hen ƴeew heddiɓe ɓe ɓen kaseji fawa e bone mumen an kayitma seeka sibu barke oɗo no poɗɗa wadde beltoɗa ɗi ko haali noon jagguɗo kayitaji maleykaji mbinnuɗo fofo huɓɓi hen annore wonti baraji ɓoɗi barke Cheikh Tidiane yallah waɗen Tidiane radiyallahu ta'ala anhu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yallah hokku en wattude ni walla ko ɓuuri ni mo wuuri emo wuuri ha juuta bi jahi rasulillahi barakati Cheikh Tidiane tawane wondi e gilli Cheikh Tidiane timmuɗi e mawningol Cheikh Tidiane timmugol taw ko sabi Allah moƴƴo men on sabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo men o yallah waɗir noon barkeji mabɓe assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh eywa so tawi on pari jiɗɗo hodde assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe ɗaron muslimul islam on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere on jiiɗama on korsinama on beltanama no fewi e nanti goɗɗum kadi encore ayi alhamdulillahi rabbil alamin ɗum mbiyannomi biɗiyenke saɗa haalde mum tinno an hoto ado ni mana tampinoyde hoore ma wiide aɗa fooɗa mana yoga e pible mabɓe mana yoga e aqidaji mabɓe mana aqidaji mabɓe ɗi hoto wiya aɗa fooɗa hen yoga ni aɗa tampina hoore ma an kay daro tan so ɓooyi ma jomum haala tawtinani oɗon gandi ɗeɗo balɗe foof Hamad Diallo ɗeɗo balɗe foof omo sumbo omo sadio o wiye kamɓe ɓe ke zicre koɓe mbaɗata zicre ni mana e ñalawma e heddiɓe ne jooɗo lebbi taw mbaɗani ɗum zicre mana ñande foof kehiɗe e mana subaka foof ko waɗoɓe zicre kamɓe zicre mabɓe ɗum keewi joni noon ƴeewen bandiraɓe joni wona on ndi laaɓi kadi goɗɗo yaltini on ga wi on wona zicre o nafataɓe ala nafataɓe ko Ahmad Tidiane nafataɓe tan direct ko li ajilina ko sababude Ahmad Tidiane nafataɓe wona zicre o ga nafataɓe ga joni on gandi de wonde ande zicre Tidiane yanke bidiyanke zicre muɗum ala nafoore joni so tawi aɗa waɗa zicre ka Tidiane yanke ka bidiyanke aɗa waɗa zicre te zicre o ko mbatta ko kebbinɗa ɗum ko pop aɗa jogui ndeɗo fimde bandiraɓe oɗo zicre holko nafanma so neɗɗo joguima wadde zicre mana aɗa waɗi zicre te aɗa jogui ndeɗo fimde holko zicre o nafanma aɗa waɗa zicre kono aɗa jogui fimde wahdatul wujud ko sujjana fof Allah ko rewa fof Allah o zicre ko nafanma joni noon wanne kadi son ƴeewi bandiraɓe ƴeewon ɓe ɗiɗo haalullaji ko ɗum ɗo de woni haalullaji Tidiane en koɓe neni tan bandiraɓe ko ɗum ɗo tan goɗɗum fof wodani ko ɗum ɗo woni haala Tidiane en koɓe bandiraɓe ahi oɗon gandi ɗum ɗon hawni mbatten haqqillaji bandiraɓe mbatten haqqillaji yonti pinen yonti mbaɗen réveil hankkadi pinen ya ahi yonti ken fotɓe finde pinen ƴe han ɗiɗo haalullaji ahi
joni noon sukkiɓe nela sah sallam golluɓe golla nelaɗo Allah gollanno rewirɓe Allah no nelaɗo Allah rewiri Allah ni ɓen ngala hen joni ko rewɓe mana ko il faut ko Amadou Tidiane nelaɗo Allah joni ala gueɗal ko Amadou Tidiane tan yimɓe ndewata yo mbatto haqqille tan ɗofto e Amadou Tidiane jiiɗa ɗum tan mawnini ɗum yaahi ko ɗum nafata yimɓe janggo yomal kiyamata joni noon ñembude nela sah sallam e ñemtinde nelaɗo Allah mana ha joni gollude golle mum niɓade heddo e ko wonno e dow mum ko nafata natti nafta joni nafata tan ko niɓade Amadou Tidiane ko ɗum de hawni kam joni alqouran o joni onon min ay so ɓooyi onon on motta ko ɗon jangga alqouran ɓe alqouran ala ko nafata alqouran ko haalata ko ene on ɗon ko kalton ko gani seerti akhi alqouran joni alana on nafoore par ce que alqouran kam jangguiɗi yimɓe andi yimɓe findiɗi yimɓe ko wondene mana so yimɓe jiiɗi dadde yo ɗofte nela sah sallam yo jondi kino ko nela sah sallam addi ko yo peew e peewal nela sah sallam wona peewal Amadou Tidiane ko ɗum alqouran jangguini joni noon onon on goppi ngal ɗon peewal joni onon alqouran o holko nafata on bandiraɓe mbatten haqqillaji akhi wallahi yimɓe poti hulde Allah ƴeewe ɗiɗo hallaji ni Hamma Diallo ñin fof ne arani sumbana so jeeyi min mbaɗa zicre min mbaɗa zicre tawi ko ɗum woni zicre maɗa waɗa zicre kono noon ko ɗum ɗo woni fimde ma ko ɗum woni fanditare maɗa oɗo mana zicre oɗo mi anda hono fanma aɗa waɗa zicre kono aɗa jogui fimde wahdatul wujud ala hono fanma o zicre nafatama e hunde noon bandiraɓe mbatten haqqillaji wawi foof watta haqqille hoore muɗum anda ko kañum tan nannete e gaska wona e Samba wona e Demba ko an goto nannata e gaska sa nannama gaska ɗon a tawama golle ma ɗe nandane golle nela sah sallam jagguɗa ko goɗɗum mbaɗa andi kam ɗon ma wajiɓe ma yiiɗi yaltude taw yaltude mana wodantama tawi a wawata heblade pour yaltude woni Allah waɗani jaam mi salmini onon fof mi juurima on ko dinɗo oɗo neɗɗo de waɗi ko maccuɗo yamirano ko jabde ko bakko dinɗo wona kay mbiɗa gayni wadde goful ala ko min mbeɗa jaaɓi tan ko maccuɗo Allah tagami ko e hendu bakkar ko loofal tagami e mum ndiyam tagarani kono hendu bakkar wifino loofal ngal ko baba Adama waɗa ndiyam waɗa ɓakke taga hade saade keneli sone ndok dulendu araten furɗundu araten rayeru araten woɗi hendu bakkar wifino loofal ngal ɗum waɗi baba Adama e dari wonti Allah gofol beetengol ngu kanko o serti hen ɗon enen ɗon ko ɗen jertu hen joni noon oɗo astahfirullah kam ɗaɓɓaki e wonde ko min mami waɗa ko bakkat ma waɗa ko boni son oɗo astahfirullah tan komi taganoma e loofal mi taganoma e ndiyam mi sannama haɗam fadde hendu bakkat wifinomi nde pini fof gila e dara koɗo astahfirullah temedere hendu bakkat wifinomi e ɗum de kam ko hulde Allah ko yidde Allah sabi nde leydi ndi ƴeftano tamade Allah wi mbeɗa taga e ma tagoɗe no ganduɗa so woofi kam mi nanna ɗum jeygol nde hake leydi ndi hulde Allah wayi wi ko mate a tagati yam ko e naata jeygol ndin leydi ko ɗum woyi ɗum sabi hulde Allah ɗum ne pinɗo mo waɗani ko boni sabi hendu bakkade wirtima mbeɗa imsido Allah anne kay ka kulɗo Allah anne de ka kulɗo Allah kam gila a waɗani ko boni kono mbeɗa jooɗoto mbeɗa temdata tawrla sabi to hendu bakkade wirtimami mi sikki de kulol Allah ko ɗo haɗa oɗo neɗɗo kam so limtaka e hulɓe Allah yiɓɓe Allah rewɓe Allah o kam fatano wuɓɓe Allah ɗum so wonani dewal Allah fata wure gofol Allah. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh darul muslim al islam on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere eɗen jeeɗo dow men oustad Abou Diallo o salminirama hen kanko e Bachir Sow gadduɗo en oɗo audio kadi mo kettiɗen inchallah mbiɗa sikki ni wonɗo kettinɗenmo ni kono tan ɓaade o ari ɗo inchallah mbaɗen hen taaliq seeɗa commentaire mo hettindi audio o no feewi ma wattu hen haqqille watti hen haqqille mum no feewi ma faam gueɗe kalteɗe ɗon ɗe inchallah eyyi son excellence ɗum ɗo le sauveur par ɗum ɗo rédemption eyyi rachat ɗum ɗo des péchés ɗum ɗo hérité d'Adam et d'Ève eyyi le péché originel est bel et bien attesté dans leurs paroles, et ceci par décryptation. Hey. Annore makko duppi kayitaji malaikaji. Hey. Si on traduit en français, sa lumière, on veut dire celle de leur maître Cheikh Ahmad Tidiane, a détruit par le feu les registres des comptes des anges. Ɗen mbiya subhanallah. Eyyi sen mbatti ɗum pulaar le sauveur woni raus par rédemption woni gostigu eyyi gostigu walla wostade
holko wostate noon ko des péchés hérités d'Adam et d'Ève ay bakkatuji donaɗi Adama e Hawwa yumma baba Adam et yumma Hawwa. Le péché originel est bel et bien attesté dans leurs paroles. Ko wiyete bakkat mo gandanɗa hoorema lasli ene tawe e haalaluji maɓɓe kamɓe ɓeeɗo yimɓe haaloɓe ɗiɗo haalaluji oɗo audio gaddaɗo ɗo walla taƴere addande ɗo nde hojomaji tati walla minute aji tati ɗum ɗo e hojomaji nogas e joyyi, donc 3 minutes 25 secondes. eyyi saabu ɗum haala ka koko kippi ka kono tan so neɗɗo watti hen haqqille inchallah ne wawi hippidde ka faama ko haalte ko ɗum noon ko ma jogoɗa woni pinal inchallah. eyyi pinal ngal ko famde tan anan nde holko firti annore makko duppi kayitaji malaykaji. annore makko kanko Cheikh Tidiane duppi kayitaji malaykaji firti ko ndew ari laawol makko ngol sa jaggi ɗum anani ene wayno malaykaji ko bindanno anani de ko fate bakkatuji fof duppama. kayitaji ɗi jaggama duttama firti ko hankkadi an aɗa wawi wadde ko belɗa eyyi sa nangi laawol ngol. eyyi ko ɗum woni laawol ngol. ɗum woni sa lumiére woni annore makko e nde tawe e ndurɗe jawharatul kamali so tawi a jangi toon ma nan toon ɗum ɗo ne annore nde ne haale toon. ayi kanko ɗum ɗo Cheikh Tidiane eyyi yimɓe cikkata ko nelaɗo haalte toon kono wona nelaɗo oɗo so woodi ko nelaɗo moɓe nodditto o. eyyi a détruit par excellence les feux ɗum ɗo a détruit par le feu ay ɗiɗon kayitaji annore makko nde duppi ana nde ɗiɗon kayitaji hasbore ɗi malaykaji joguino ene binda ay raqibe atid. eyyi neɗɗo foof banggue ma ñamuma e nanoma ɗe waɗi malaykaji bindoji ko ɗum woni ko diine nelaɗo men Mouhammadou ibne Abdoullahi rasulullah sallam jangini en ɗiɗon résiste aji ay ɗeyɗon carnet koko duppa eyyi duppi ɗum ko annore makko kanko Cheikh Tidiane ndew ari. eyyi donc ko kanko woni ɗo mabɓe eɗen mbawi wiide annabi akhiru jaman oɗo. eyyi gartiraɗo ay le revenu. donc maadiw moɓe kaalato ene wawi taw ko ɗum ɗo ɓe kaalata kamɓe par ce que ɓe mbiya maadiw so ari jeete koye laawol ngol eyi ko hen jeete. eyyi donc son gayni inchallah kettoɗon ceernajo goto mbeɗa addi ɗum ɗon mi haala kaɗon haala ene haala oɗon bakkat lasli mo gandanɗa hoorema jeyɗo sababu anani de astahfirullahi one waɗe. ko ɗum ɗon waɗirte ko pour l'effacement di bakkat lasli o. eyyi ɗum ɗon kam eɗen gandi to wone diineji ɗum ɗo ɓadiɗi en ene jogui ko way noon ha tengti e diine christianisme o jogui ko ɗiwi waade noon. saabu ɗum Isa ibnu Maryam walla Jésus Christ tan mbiyen noon peŋaɗo anani de e paale ɓe mbi e wonde ko gostiɗo bakkat windere nde. eyyi wonande ɓen gonɗinɓe mo jiiɗimo. eyyi donc so tawi en kettidima oɗon bakkat noon moɓe mbiyata ko bakkat lasli. eyyi eyyi ɗum woni le sauveur hawnaki ƴeewen le sauveur holko firtata to
diine maɓɓe to kamɓe masihiyankoɓe ɓe inchallah gadden ɗum ɗo ballitoroɗen inchallah ngam famde e kaɗo haala ko firti oɗon mbawi hettade noon audio 1 minute 36 secondes ɗo inchallah ma on ɓeydo famde ko yiiɗi haalede ɗo ko barakallahu fina wa fikum hadiyam addande on e ko fate no wiyatuno kadi e ko firata sauveur machallah en gaddi mana le mot sauveur e nder saggitorde ɗum ɗo larus e ɗemgal faraysi ko ɗum inde ene waɗi manaji ɗiɗi mana gadano ko gorko walla debbo danɗo eyi woni le libérateur woni bellitowo eyi to mana ɗiɗaɓo so tawi a fuɗɗorima alkulal mangal helmere sauveur o firtata ko haws walla almadadu eyi sikki oustage Abou si en keeɓino yewtidde mum ko fate ɗum ɗon firtata tan ko jésus christ voilà to banggue diine christianisme ko ɗum tan firtata eyyi e on sanga noon saɗa winda ɗum bindirta ɗum ko alkulal mangal fuɗɗorto eyyi ko ɗum ɗo tan wonno ko eɗen ɓeyde kaɗo haala donc mbaɗe feere kettinɗon audio numéro walla 1 minute 36 secondes o inchallah on ceernaji mawɗo nan ɗon haala inchallah ma on paam haala ka so Allah jaɓi wonande faamoɓe inchallah barakallahu fina wa fikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe julɓe taweteɓe ngal dental baɗangal barke docteur Malick salminama walla professeur Malick barakallahu fina wa fik taaliq ma e commentaire ma e oɗo audio jiddu khatir kulɓiniɗo no feewi to Allah taw ko Allah huuli hay reftude hen ni wiide wonde annore makko kanko ceerno mabɓe o duppi je ne sais pas kayitaji ɗi maleykaji e ngol ɗon konngol kam eɗen mooli hen Allah kono wona min ɗum woni question am min namdalam koko faati to wi wonde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam non Ahmed Tidiane kañum woni sirru nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ɗo min mbeɗa yiiɗi famminede ɗon qu'est-ce qu'il entend par nelaɗo sallallahu nawte Ahmed Tidiane woni sirru nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam donc nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam soit ne jogui sirru walla kañum e hoore muɗum ko ɗiɗi omo waɗi zahir omo waɗi batin donc omo waɗi sirru omo waɗi ko feeñi ko ɗum woni ko nela e men enen goni yimɓe zahiriyankoɓe enen woni yimɓe joom binɗi en donc firti ko sirru o soit ko Ahmed Tidiane ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam artiɗo en nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ruhiyanke o walla mbeɗa yiɗi famminede ɗo en par ce que affaire o ne ɗeɓi hawnade seeɗa ndeɓi hulɓinade seeɗa e wiide ceerno mabɓe o kañum woni sirru nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbeɗa yiɗi ƴeewa taw ko pamɗa e kaɗon haala e konngol makko wiide wonde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam non Ahmed Tidiane kañum woni sirru nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam barakallahu fina wa fikum jamian ide ɓuuri yawde damuɗe ɓe ɓuuri yawde damuɗe damal Cheikh Tidiane noon wi woni oto mum jolateɗo ko yidde nde yiddemo nde woni oto mo jolata o ɗum woni ko yettinoyta ko ɓernde so hoɗi ko yidde Tidiane radiallahu taala anhu so wurde ko yidde Cheikh Tidiane radiallahu taala a wawa yidde Tidiane tan mbasa yidde ko o gollata ko so gillima e makko ɗi tabiti tan gillima e ko gollata ko tabitan so gillima e ko gollata ko tabitan so ɓoya etoto a ñemtinat sa ñemti tan so ɓooyi so wonani an nanda so nandi tan a wattat fayidede hen sa watti fayide tan a wattat noddire ɗum so ɓooyi an tan ma wattan notade a ɓattoto damal ngal والقلب إن بالشيخ كان غمرا فقدر نفع ذاك لن يقدر ɓerɗo so wurida tan ko yidde Cheikh Tidiane radiallahu taala anu ala ko wuurino so alayde Cheikh Tidiane hay neɗɗo goto kam ala calcul bawɗo kalde holno foti ko ndeɗo ɓerde naftorto e gurdam mum والقلب إن بالشيخ كان غمرا فقدر نفع ذاك لن يقدر ɓerde kay so tawi ala ko wuurito so wona Cheikh Tidiane hay goto anda ko nde naftoro so nen fo aɗa ngabba aɗa ɓeydo yidde aɗa yiɗa golle ɗe aɗa nana balle ɗe an nana gurdam ɗam an nana façon o aɗa yiɗa aɗa ekkito aɗa ñitina aɗa abbo tiko dole neɗɗo kaaɗi ko abbade tan
neɗɗo dañani nelaɗo Allah ko ɓuri laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatu kon woni ko Allah rokki yimɓe nelaɗo Allah ko ñemtinede tan ko ngol ñemtingol noon woni ngol yimɓe ekkito e Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ko ngol Cheikh Tidiane ekkitinta en holno mbatten haaji hen to Allah holno laaɓirten e bakkatuji to astahfirullah haaji hen mbawen yettade e laaɓal jettoɗen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko nelaɗo Allah dañi ko o weeɓani dañiri ɗum taga ko omo laaɓi o yetti ala laawol gotol so tawi noon won jananaɗo taga ko ene laaɓi kam nene ne yeto Allah laawol gotol oɗo de ene newnana wasde jaggude Tijjani. alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alim hakim. Basir mi namni heeɗima ɗo namdal ma ngal wallahi kono wolɓini tan so il y a des choses là difficiles quoi en kaali en kalti je ne sais pas le péché originel kalmi ɗo henno c'est quelque chose qui explique ko jiɗɗa ɗo haalde ko parce que c'est des choses qui ne sont pas ganduɗa hoorema ne sont pas admises ɗum ɗo en islam wona gueɗe jaɓaɗe e l'islam donc wonko waɗata décrire que quelque chose qui se trouve dans d'autres religions mais gandanɗa hoorema ɗum ɗo laawol ngol ne hutoro ɗum par ce que mi annda holno neɗɗo fotata faamirde hunde so woppi konngol essentiel pour famde ko yiɗi haalnede ko sabu ɗum malaikaji bindoji kontuji yimɓe so tawi kayitaji men annore makko nde ari nde duppi ɗum wonko ɗum yiɗi haalde c'est ce que nous appelons la rédemption mo kalmi to henno rédemption woni ɗum ɗo rachat eyyi sottade eyyi ɗum woni fidaw ɗum mbiyeten fidaw ko walla fidya eyyi donc ko ɗum firata ko noon ko ɗeɗo gueɗe foof ndentata wawe faamede ko woni nder ko eyyi woni nder ko yiɗi haalede ko eyyi le soufisme ni kañum hoore mum soufiyankagal kañum hoore mum par définition ko ɗum conception mystique anande ésotérique de l'islam s'inscrivant ou non dans l'orthodoxie ande sunnite ou chiite et conception cela veut dire ko ɗum suura mystique koko fate hunde tan ko suuɗi koko jogii ɗum ɗo mana cuuɗiɗo ésotérique firtata ko baaɗiniyanke hunde ko woni baaɗin de l'islam wonde l'islam s'inscrivant ou non dans l'orthodoxie c'est-à-dire ko ganduɗa hoorema ko naati walla ko yalti e nder ko wiyete l'orthodoxie woni ko mbiyeten ɗum ɗo salafiyankagal eyyi sunnite orthodoxie woni ɗum ɗo salafiya sunnite aɗa ndi walla chiite eyyi donc chiite o kam autre chose mais sunnite o kam ko ɗum tan woni ko laaɓi ko eyyi ɗum to noon iɗo o ɓeydi hen par ce que il considère ça ɗum ɗo comme ko salaf wona ɗum ɗon eyyi comme no yiide ehlul bayt en eyyi j'ai fait une lecture je pense que je t'avais montré ça donc mi hollinoma ɗum une fois qui parle du retour de Jésus à la fin des temps ngol ɗon duttugol Isa ibn Maryam wona enen tan gonɗin ɗum par ce que ɗo oɗon retour wiyete ko so artoyi o wiyete ko Jésus de parousie walla parousie eyyi donc Jésus le revenu ay almasih gartuɗo eyyi firti ko masih ari wonino ɗo masih yeehi
masiha ne arta eyyi donc so artoyi o wiyete ko Jésus le parosi won document goto mo mi holludema wiyeteɗo docteur Bamba Ndiaye ene haali toon wi Cheikh Tidiane kañum woni Jésus le parosi c'est lui le Jésus du parosi donc oɗo terme mahdiyankagal kaalategal ngal angal waɗi jilɓodiral eko faati ɗum ɗon e duttogol Jésus to banggue Tidianiyankol ɗum en nani ɗo Hammat Diallo ne haala ɗum ɗo wonde ko oɗo Cheikh Ahmad Tidiane kañum woni al mahdi al muntazar donc mahdi paadaɗo o eyyi kañum ko woni ɗon donc firti ko arani voilà o arani so ari kadi wiya o jeeyete koye lawol Tidiane eyyi donc so ari o ƴettata lawol makko tan wadde ko ɗum tan woni ɗum ɗo ɗum walla o ƴetta diine makko eyyi ɗo joni so tawi en ƴeewi de banggue la civilisation judo-chrétienne ko wayno ɗum ɗoji tuukoɓe men ɓe dendagal ɗum ɗo leyɗele ɗum ɗo tuukoɓe ko civilisation judéo-chrétienne mbiyete judéo ɗum ɗo ko judaïsme ko yahudiyankagal e chrétien firti ko masihiyankagal eyyi aɓe kaala toon ɗum ɗo joni to banggue dictionnaire ça c'est bien écrit ɗum ɗo to banggue religion to banggue diine anandi le terme parousie firtata ko retour glorieux du Christ à la fin de temps dans le but d'établir définitivement le royaume de Dieu sur terre. ɗum ɗo woni enen ko hay enen eɗen kaala haala ka ɗon eyyi donc aussi il croit ça donc Jésus woni Christ donc so artoyi andi mo wattu rétablir le royaume de Dieu ay laamu Allah sur terre e ndiɗo leydi ko ɗum ɗo woni ko mbiyeten mahdiyankagal ko ɗum woni ko mbiyeten gartugol Isa et cetera ene wiye ni so arti ɗum ɗo wonde o artata mo nelaɗo eyyi donc ɗum ɗo ko gueɗe baɗɗe jilɓu ɗum ɗo ko jiiɓi anande yimɓe ɓe ene donki famde ɗeɗo gueɗe eyyi ko ɗum woni muskila o Tidianiyankagal noon sa ƴeewi ɗum o fond retour de Mahdi o gartugol Mahdi o ko hunde mawde ɗo maɓɓe ɗo eyyi donc Cheikh Tidiane aɓe ɗaminina arta eyyi Cheikh Tidiane en ce moment là c'est lui qui s'appelle le Jésus ɗum ɗo le revenu voilà donc firti ko ɗum ɗon e waɗi gueɗal cuuɗingal ngal gandanɗa hoorema ko ma neɗɗo jangga ma rendina gueɗe kewɗe nde wawa yaltinde hen ko nafata sinon wona tan ni une seule question walla en connaissant ɗum ɗo un petit détail qui permet de comprendre haaluji mabɓe ɗiɓe kalata jamma e ñalawma ɗi ene fammina en ɗo par ce que ɗo joni ko oɗo haali ɗo joni ko kayitaji ɗum ɗo malaikaji duppede anani donc registre des comptes anani kayitaji ɗum ɗo hasbore duppede taw ko annore makko duppi ɗum ɗo c'est ce qu'on appelle le péché original voilà en écoutant ɗum ɗo audio mo kalanmami 1 minute 52 ma tawne haale ɗo guila tago adama voilà ko ɗum woni wirtuji mabɓe ɗi voilà barakallahu fina fikum sikki mi haali hen ko mbawmi haalde ko heddi ko ko gueɗe cuuɗiɗe tan ko neɗɗo faami ɗum ɗam haqqille barakallahu fina fikum